hande yimɓe ndendiɗo en ɗo gouvernance matam beele yimɓe ne jewtida mesure aji ɗi ganduɗa kanko mawɗo leydi ƴetti aset oɗo ɓennuɗo mawɗo leydi sa yi o ƴetti ɗin mesure uji o yiiɗi ko ngu ñawgu ganduɗa ummori koɗo woɗɗiri en no wiye Chine beele ñawgu hoto tampinden ɗo e nder leydi ndi e dow ɗum ɗon nde o ƴetti mesure uji ɗi mbimi noon ɗo région de Matam ɗo alay saago mami joddo hakanteɓe wonɓe ɗo ɓe ganduɗa kamɓe toppiti kala ko fate habde façon ñabbul ɗiɗo so ari ko fatino médecin chef ko fatino chef brigade régional d'hygiène également ko fatino yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe kaɓata parti ɗum woni holɗum hande ɗo gare routiére yahoɓe ɓe ganduɗa ne ƴetta autoji normalement hoto ma yettade ma poɗɗa ko soɗani juuɗe ma saɗa naata aussi ɗo ganduɗa koɗo safrirte no wiye structure de santé ɗum aussi aɗa foti soɗade juuɗe ma ko fate également aljuma so yonti mi wi mami yewtide médecin chef de région yimɓe ƴeew par ce que kamɓe ɓe liggodiri réseau imamuji yimɓe ƴeew réseau imamuji kala naata woni nder juma nde wonno sa naati nder juma sa juuli ha gasa ko garɗa wadde ko salminde takkiɓe mo ɓe fof alors que yimɓe ji ñaw ngu rewata koye juuɗe ɗum noon yimɓe jiiɗi ko aussi aljuma so yonti hoto neɗɗo nadde nder juma yo waw kadi soɗade ko heddi hen ko yimɓe ne gandi hande ñawngu ɗo ngu yaranteɗo ko ɓuuri hulɓinade e ɗo ɓuuri faynude yimɓe woɗɗodirani no fewi e région men Matam hakkude men e wuuro ngoɗon noon won tali goto biyeteɗo RN3 ɗum noon mbiɗen ko e RN3 aussi il faut kala ko fate batte fate prévention il faut yimɓe mbaɗ ɗum renforcé ɗum waɗi yimɓe mbi tolnade raniru e tolnade saɗa naata région Matam woni ɗo Wourossogui ɗo il faut que yimɓe mbaɗa ɗon dispositif goto mo ganduɗa mbaddita ɗum koye gendarme uji ma yimɓe tottuɓe dispositif de lavement woni ɗo yimɓe mbawata soɗade kono so ɗum ɓenni aussi mamin tottuɓe ko ganduɗa soɓe joguima ɗum e mbawi andude kala natowɗo en so tawi no wonde fièvre walla wondani fièvre kono wiye thermoflash ko ɗi mesure aji ɗi goni mesure aji ɗi min ɓuuri ƴettude caggal ɗum ɗon aussi min namdimo yimɓe aussi ko wayno fatuɓe liggotoɓe affaire cellal ni yoɓe ɓeydu wadde communiqué beele yimɓe ne paama holko woni ngu ñaw holno ɗum lelori e holno